Jam wale mon bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiɓe heeɗiɓe darɓe Ayaw Pindi TV e garte katande jomiraɗo subaka kando gam yettinan ɗon ko sifa kelle gadane jandeji leydi Sénégal joni palen koye jandeji ɗi aljuma nogas e tati lewru janvier hitande junnaji ɗiɗi nogas joyi ko sifa kelle gadane jandeji leydi Sénégal eden podoro e jande quotidien le quotidien kam musimen jande yankoɓe ɓe gatti ko yuti eden don caɗele hakkunde leydi Sénégal kam e leydi Maroc kamɓe musimen jande yankoɓe no ɓe mbiri e gandiri natal mabɓe ɓe mbitande ko le roi kañum kay waɗi sifflé on ɗon fin holno ɓe mbiri mbitande ko mo ganduɗa kay kañum woni le roi Mohammed VI arti noon hakkunde jokkodiral leydi Sénégal kam e leydi Maroc ko artine kadine e ko yuti e ko ganduɗa kay kañum woni ɓe witande ko le Maroc reste un grand pays nder addude Afrique ɓe gartini kadi kam musimen jandiyankoɓe e ko yuti el haali ɗum ganduɗa kañum woni ɓen Sénégal naɓe taw ko fawaɓe jungo toon to leydi Maroc ɗiɗo supporteruji leydi Sénégal ɓe mbitande ko liberté provisoire woni ko walano ɗaɓɓade nden ɗon ɗaɓɓade kay woni ko riwta holno wiiri kam musimen e jandiyankoɓe e jayde ganduɗa kay kañum woni jande quotidien do quotidien ko ɗum ko kam musimen jandiyankoɓe ɓe garti e on ɗon entrée cour et tribunaux ɓe gorti ɓe kodditno wonde kay hoorejo leydi ndi hojidirino ɓe ganduɗa kañum woni e ñawoɓe e leydi ndi ɗum ina tawe e nder jande ganduɗa kay kañum woni jande wiyetende quotidien le quotidien goɗɗum ko tawate e jande quotidien de quotidien ko G7 mo ganduɗa kay nena waɗi erago muɗum ton to ganduɗa kay kañum woni ton to Thiès to yete ɗum nene ina tawe e jande nde ƴeewoyen jande suite quotidien kañum arti ko e on ɗon entrée solennelle wonde kay des cours et tribunaux ete nder leydi e Sénégal mbitande ko justice numérique ɗum kay ene jeeya eɗen ɗon eɓɓoje ɗi ganduɗa kay laamu leydi Sénégal ene anni ɗum ko yuti e ñawoje ɗe e ko fay arde hono wiiri jayde ganduɗa kay kañum woni e jayde suite quotidien e jayde enquête quotidien ko hen arti ɓe mbitande ko justice critique du peuple ɓe garti noon e ordonnance mo ganduɗa kay hoorejo leydi ndi Bassirou Diomaye Diakhar Faye waɗi ɗum fewde e ɓe ɓe ganduɗa kañumen goni ɓe ganduɗa kañum goni ñawoɓe ɗum ene tawe e jayde enquête quotidien jande nde noon arti e ɓe ɗon ɓe ganduɗa kay kañum woni Bassirou Diomaye Diakhar Faye mo ganduɗa kay erima ɓe ganduɗa kañum goni e magistrat ji ɗiyete nde gonata kay ɓattiɓe ganduɗa kañum goni ɓesguli ɗiyete e kadi nde mbalata golle mumen on tan ɗe ɗon ñawoje e ñawira ɗum no hannirta nete taw ene wondi e ndimagu mabɓe hono wiiri kam ko musidɓe men jayniyankoɓe ganduɗa kay kañum woni e jayde enquête quotidien ƴeewoyen jayde les échos ko hen jayde nde arti ɓe mbitande ko Bassirou Diomaye Diakhar Faye hoorejo leydi ndi kon koy woni ko haaldi e ɓe ganduɗa kañumen goni ñawoɓe e leydi ndi ɗum noon waɗi koye on ɗon entrée solennelle ɗum koko yuti e des cours des tribunaux onde kay imo leydi Sénégal hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e jeegom honno wiiri kam musimen jayniyankoɓe ganduɗa kay kañum woni e jayde wiyetende jayde les échos goɗɗum ko tawate e jayde nde ko ɓen ɓe ganduɗa kay kañum goni sukaɓe jibinande e dewlaji dontude Amérique ɓe ganduɗa kay ene tawetino ɗo e nder leydi ndi gam janggude alqouranil karim toon to duɗal gotal gongal toon to Keur Massar ɓe kollitino wonde kay ko ɓen ɗon sukaɓe kay goni ko gurde toon cattuɗam honno wiiri kam musimen jayniyankoɓe ɗum ko caggal nde goto e mabɓe dogi yetti toon to andam ambassade mo dewlaji dontude Amérique gam habdudeɓe ɗen ɗon caɗele ganduɗa kay ɓen ɗon sukaɓe haaɓe guuri ɗum toon ɗum jeeyi sababu noon yimɓe nayo taw kay ko responsable en e on ɗon daara oɗo saaha joni pawama jungo on ɗon daara noon tawate ko toon to Keur Massar honno wiiri jayde ganduɗa kay kañum woni jayde les échos jayde vox populi kañum arti ko e on ɗon entrée solennelle ko yuti e cause et tribunaux wonande kay e leydi Sénégal ɓe mbitande ko hoorejo leydi ndi waɗi erago fewde e ñawoɓe nde ɓe gonata ɓattiɓe ɓe ganduɗa kañumen goni ɓesguli ɗi ɓe ketto ɗumen no hannirta niyete holno wiiri kamɓe musidmen jayniyankoɓe ɓe ganduɗa kay kañum woni jayde vox populi ko ɗum ko tawate e jayde nde ko jagoɗo leydi Sénégal kalfinaɗo ko yuti ceftal ɓalli kanko noon arti e nden ɗon darde fayodinde nde ganduɗa kay baroɗe teddugal e leydi Sénégal ɗum darima ɗum e guel ɗon kawguel africain ko wel ha pulgu ngu wawi artude e nder leydi Sénégal kanko debbajo o konki makko ene tawe e nder jayde ganduɗa kay kañum woni e jayde vox populi jayde l'observateur kañum rutani ko ɓen sukaɓe ɓe ganduɗa kay ko jangonnoɓe toon to duɗal ganduɗa kay tawategal toon to Keur Massar ɓe gatti noon e ɓen ɗon sukaɓe on ɗon scandale mo ganduɗa kay koyno ɓuura temedere suka kañumen kay goni taw ko ɓiɓɓe jibinande dewlaji dontude Amérique naɓe jangoɓe ɗo ete alqouranil karim e nder leydi ndi kam musidɓe jayniyankoɓe noon ɓe garti e ko woni ko yajje e nder hello jeetati e nder jayde ganduɗa kay kañum woni jayde wiyetende jayde
l'observateur ƴeewen jayde point acti kam musimen janiyankoɓe ɓe gartitande ko numérique wondude e intelligence artificielle ɗum kay ɓe kolliti ɓe mbi ko numérique kam e intelligence artificielle fotani kay wadde menacé justice ɗum won noon ko alerte mo ganduɗa kay hoorejo leydi ndi Bassirou Diomaye Diakhar Faye waɗi gonɗon jertinago ɗum ko caggal on ɗon entrée mo ganduɗa kay ko kañum woni solennel cour des tribunaux walla kay leydi Sénégal e ñalawma hanki o mo ganduɗa kay kanko hoorejo leydi ndi Bassirou Diomaye Diakhar Faye o ardima e gueɗe ɗe holno wiiɗi kam musidɓe men janiyankoɓe ganduɗa kay kañum woni jayde point acti ɓe garti noon e ko ɓuuri ko yaaji e konguɗi ɗi ine tawe e nder jayde ganduɗa kay kañum woni e jayde wiyetede e jayde point acti jayde guendirede Le Soleil ko hen arti ɓe mbitande ko entrée solennelle des cours et tribunaux le virage numérique de la justice ko ɗum woni ko ɓe mbaɗi e gardini natal mabɓe mbatta noon natal hoorejo leydi ndi kam e omo ganduɗa kañum woni jagoɗo kalfinaɗo ñawoje wondude e hoorejo suudu sardiji leydi Sénégal kam musidɓe janiyankoɓe noon ɓe garti hen no ɓuuri ko yajje e nder jayde ganduɗa kay kañum woni e jayde guendirede Le Soleil ƴeewoyen jayde Le Témoin ko hen arti ɓe mbitande ko entrée des cours et tribunaux wonde kay Bassirou Diomaye Faye waɗi engagé wonde kay justice dans la nder numérique ɓe mbitande mawɗo lendi kanko e oɗo saaha joni o waɗi engagé woni tan o hujani nannude ɗum ganduɗa kay kañum woni e ñawoje ɗe ɗum koko yowti e karalle kese ɗe hono wiiri e kam musidɓe men janiyankoɓe ganduɗa kay kañum woni jayde wiyetede jayde Le Témoin quotidien e ƴeewoyen jayde ganduɗa kañum woni jayde coftal ɓalli nde woni jayde rewmi sport kamɓe noon ɓe garti ko e caggal nde ballon teddugal leydi Sénégal jaɓɓaɗo ete e nder leydi ndiyete mbattidi ko jaɓɓede toon to caggal leydi e kolobaji mabɓe ɓe garti noon yeeru omo ganduɗa kañum woni Habib Diallo wondude e Cheikh Tidiane Sabaly ganduɗa kay toon to FC Metz ganduɗa ɓeɗo champion d'Afrique ɗiɗo kala jaɓɓama toon no hannirta niyete ɗum ina tawe e jayde ganduɗa kay kañum woni e jayde wiyetede jayde rewmi sport ƴeewoyen jayde ganduɗa kañum woni jayde point actu sport kamɓe musidɓe men janiyankoɓe ɓe garti koye on ɗo retour triomphal gattande ko ngol ɗon jaɓɓogal payudingal ganduɗa kay o mo ganduɗa kañum woni baɗɗo fayre ha Sénégal wawi heɓde noon hoodere muɗum ɗimmire woni on ɗon markude ngol ɗon luggol e on ɗon final woni Pape Gueye jaɓɓama toon to club muɗum Villarreal ɗum ina tawe e jayde ganduɗa kay kañum woni jayde wiyetede e jayde point actu bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiɓe heeɗiɓe daroɓe Ayaw Pindi TV ko ɗum woni komin kemno rubinade ko sifa e Sénégal en yoga e jaydeji leydi Sénégal haade meɗen e rubinde jaydeji wonata ko altine soko weeli gueno ko adi nden min mbiyon jokke ɗoftade kaɓe riwdade programme uji Pindi TV Allah jarama on jarama aljuma mubarak